on calminama on juwama jettama yeeɓiyankoɓe Pinde TV sugay mawɗo debbo e gorko mo kala salminago salminago needi e salminago teddugal a jarnade bandiraɓe yeeɓiyankoɓe dendagal jewte jaltoje ɗo ha tengte gande men ɓaleɓe enen ɓaleɓe fina tawa en jarnima nde Fatou Mansali wondude mo ganduɗa kañum woni hono musidɗo men sehil men Amadou Touré kamɓe keede banggue kaɓirɗe ɗe koɗo men wona koɗo ko joom galle saabu ari ɗo ko wona goho wona ɗiɗi wona tati eɗen jarnomo kadi no feewi saabu gilli makko e hoore makko e neɗɗankagal makko e galle he aadi makko e ɓe gollodirta wona par ce que omo jooɗi ko ɓe gollodirta ɓe kaali nde musidɗo goto ko setti hen ndewnodda fof omo heeɓe kadi o ɓiltino ɗum ɗo ganduɗa ne ɗeɓi fadde ko Allah wela Allah hokkimo wune o ɗum noon ina wela minen sa foof ɓe gollanton ɓe garta e amen mbiya ceerno o ko pewɗo ceerno o waɗi min ni min dañi wune ɗum noon min mbiyani foof a dañi wune ceerno Ousmane Gangue kono kam won bandiraɓe hewɓe wiɓe dañe maɗa wune a dañi mumen wune dañi ko jinno yo Allah nawa ɗum yeeso amin ñaago noon an e hono ma en foof mbason jippade e ngol lawol peewal lawol nunɗal ɗum ko ballal no feewi noon ceerno Ousmane Gangue calmina bandiraɓe Pinde TV. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. ceerno Abou assalamu aleykum bandiraɓe yeɓoɓe min e kalto mbawi wonde e dow leydi amin calminaɓe no feewi amin jippinaɓe jipporde mabɓe amin juuraɓe kadi amin du'ono kadi dendagal to neɗɗo wawi wonde e dendagal to bandirawo wawi wonde e dendagal musidɗo julɗo to wawi wonde e dow leydi yo Allah rendu mi himmati maulana rasulillah. a jarama ɗum noon puɗɗoɗen e nder mbaadi yewta nde guidoɗen namnade ko saabu mi ƴeewi joni dendagal nduɗo lewru lebbi ɗiɗi dendagal arɓe ɗo ɓe e noddoɓe foof kalata ko haala nafoore ƴewdal walla dargol walla ƴewgal nafoore mum saabu elle to banggue docteur ɓe way kono ko ɗum woni analyse o ni ko ma neɗɗo ummo e ɗum de anda holto fayno wawa ƴewanede ceerno Ousmane Gangue hol sifaji ƴewgal ɗi joguiɗa e hol fannuji muɗum. alhamdulillah lawol gongol ceerno Abou woni ko mbiɗa ko tan manam ƴewgal woni manam fuɗɗode kala ko jiiɗa hande sa yeehi docteur il faut ɓe darma ha ɓe ƴewma ɓe mbaɗama analyse uji ɓe puɗɗuma wawde windude ordonnance ɓe mbima ko ɗum hemma wona so tawi a ari to amen minen noon batte amen ɓuuri yajde batte docteur saabu minen neɗɗo kala ko taarima e kala ko woni e ma foof mamin kalanma batte ɗe min ƴewrata noon fannuji ɗi ina keewi ina waɗi fannu kurus ina waɗi fannu leydi ko wiyete ko ramle ina waɗi kadi fannu ndiyam ɗum noon fof minen daara ɗum kono noon min ɓuuri yarirde ko fannu leydi e fannu kadi ko ɗum ko ganduɗa hoorema woni kurus alhamdulillahi rabbil alamin dennagal jokkodiroɓe amen e batte ƴewgal alhamdulillah soɓe gayni ɓe mbiyata min kala ko kalla foof no woodi amen nde wonnone noon Allah tabaraka wa taala woni mo ganduɗa hoorema kanko woni ganduɗo bani adama o ha taki o wi balil insanu ala nafsihi basira neɗɗo kadi ɓuuri andu hoore mum kono noon jeeyaɗo manam jeeyaɗo Allah o Allah na ɗum andina kadi ko ganduɗa hoorema ko ɗum woni e bani adama en ɗum taki ɗeɗo darle ɗe min darirta alhamdulillah dennagal ɓe min gollita hen foof aɓe jetta Allah no fewi saabu ƴewgal sa daari koko ganduɗa hoorema ina waɗi fayida manam ko takki ɗum waɗi fayida woni bani adama o ma haalanmo ko ganduɗa hoorema ko ɗum woni e makko e jikko makko e kadi ko foti renade e kadi ko ganduɗa hoore makko ko lorata ɗum e nder ɗum ɗon ma Allah holluma hen ko ganduɗa hoorema wona sadakeji hande Allah na wawno wadde o yalta o waɗa accident walla o yalta waɗa ko heeɓimo si tawi e nder ƴewgal e Allah hollima ɗum ɗon foof a wiyanmo yaltin ɗum ɗo e ɗum ɗo so waɗi ɗum walla jawdi makko faye bonde foof mbiyamo yaltin oɗo sadaka o yaltina ɗum Allah renanamo dendagal ko taarimo ɗon ha duuɓi ekkitali dandandi dangal ina waɗi fayida neɗɗo kadi ina humo manam damude arsugue makko foof guddo ta haydara uddani ɗum so wona sadaka mo foti yaltinde taw yaltinani ɗum noon foof ko dangal wawma yaltinande ɗum ɗon nden dangal ina waɗi fayida alhamdulillah wadde jiɗen haalde to banggue ƴewgal ko kañum woni udditade fof kañum hollanma laabi ɗo ndewata
neɗɗo o dañata e ko nandi hen joni noon won finaɓe tan ceerno Ousmane jaltina sadak wiya tañata fof yaltina sadak no moƴƴi tawa ceerno ƴewananima a hoyɗani ɓe pina tan jaltina sukara jaltina mbo jaltina guerte walla ko nandi hen no comci eyyi sadak fof no moƴƴi ala fof sadak bonɗo kono ɓurɗo moƴƴude won mo ganduɗa hoore ma kay jamiraɗo mbiyeɗa hoodere ma wi ya yaltin ɗum ɗo walla rawhan ma namdi ko ɗum safrata gueɗe ma ko jaltina ɗum ɗo jaltina ko ɗum ɗo a faami saabu ɗum ɗon sahaji e rawhan ma namdoto won sadakeji ɗi o namdoto sahaji kadi hoodere ma won sadakeji ɗi hajorta si tawi ɗum ɗon foof noon a ɗacci ɗum aɗa yaltina sadakele goɗɗi ha hande Allah na wawi rendema Allah suurma kono hatta no fotni wade wayata noon eyyi ko ɗum jinmi dennagal yeɓoɓe en kadi ɓe paama ɗum te kadi neɗɗo min o si tawi won neɗɗo won haajuɗi haalantami min fof min daara won haajuji ganduɗa hoore ma noon ɗi haalantami mi wiyatmo ala caɗele wat ɗum ɗo e ɗum ɗo mbaɗen ni gollen alhaali o jarani ni dargal kono noon ne heewi fannuji ganduɗa hoore ma neɗɗo so addi ɗum e amam tan so haaji Allah il faut mi daara mi fuɗɗa waw nadde e damal ngal ɗon e nder haala ma a haali haala ramli a haali haala leydi a haali ndiyam e course kono elle mbiɗa ko leydi ndi e course o ɓuura wawde dardude eyyi leydi ndi e course o ɓuurmi yarude te kadi kala ko mbimani hen firtotako so haaji Allah ko ɗum noon woni ko ganduɗa hoore ma minen hen yaari saabu nde wonno nde dargal wona caahan saabu nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wino si tawi on gañi manam nimsude yon wat musawara manam sa dañi hunde disodore neɗɗo si tawi kadi a añi hunde bettuma kadi wat feere aɗa daara alhaaliji ma saabu manda no mbi toon gaf ina wooda e leydi ina wooda e jaarugal ina wooda kadi gaf mata ko kiite men daw men dal kiite na wona mi anda noon no way taw ko noon woni eyo tigi jolfo dal wiyata ɗum gaf ina wona e jaarugal ina wona kadi ganduɗa hoore ma woni leydi woni nokku ina wona e debbo ɗum takki ɗeɗo tati haade ma nadde hen il faut ndara istikhara labdo mbawa nadden so wona ɗum tan lorno mo wawi hen tawde debbajo goto dendam wi koye aytima en cuwan yettade dewle kono an kam yettima joni haali joni banggue kiite debbajo mo belmami ko dendiraɗo mo heeɗo yewta nde o wi ɓiltinoɗamo koye alhaali dewgal ngal daño caɗele no fewi holko liggortoɗa banggue dewle debbo goko ha mbawa wondude tawa ala tana ala hay batte ko liggortoɗa ɗum beele ko gande men ɓaleɓe walla ko ɓuranum eyyi ɗandi manam debbo e gorko ɓe ganduɗa hoore ma mbawa hawrude mbawa nanodirde no fewi ɗum ɗon alhamdulillah Allah namin hen rokki wune mi wiyani noon kala momin gollide hen Allah rokki ɗum wune kono noon si tawi 90% momin gollitta Allah nami hen rokka wune ko ganduɗa hoore ma woni ko faadi ko e batte dewgal kañum noon wona ko weeɓi kañum kala mbiɗoma alhaali muɗum ko weeɓi koko funtada ma ko saabi weeɓani saabu ɗandi neɗɗo yimɓe kaqqillaji mabɓe gona gotum rahonuji mabɓe gona gotum koode mabɓe gona gotum ɓuuri mbaɗɗa ɗum ɗon foof noon ha wonta gotum ɗum ko liggey tigui namdi joni si tawi noon a jokkodiri mo ganduɗa hoore ma on liggey ko namdi ko o waɗani ɗum haydara firtata a faami te alhamdulillah hande ko ɓuuri ko heewe e caɗele aduna ko batte dewle e amin ñaago kadi musidɓe rewɓeɓe yoɓe ɓeydu muñal kono kadi worɓeɓe kadi yoɓe jurme rewɓeɓe kadi ɓe mballodira e mabɓe ɓe ganda aduna enen foof ko en gotum dennagal ɓiɗɗo moƴƴo mo jiiɗa ɗo koye debbo immi nden noon yo en teddin rewɓeɓe mballodira e mabɓe inchallahu rabbi kono e batte dewgade alhamdulillah Allah namin hen rokki ko laaɓi machallah a jarama ɗum kam ngal ɗo namdal jaaboyimo ɗum ko dow wonno garten joni ko fate ndenka e kisal ndenka e kisal ne hol banggue liggortoɗa ɗum wooda mbiɗoma kañen ko ɓuran tan liggorto wooda mbiɗo ɓuuri yawde hen ko gande men fina tawade eyyi ɗandi ndenka e kisal aɗa hen wawi manam aɗa hen wawi yaaru batte ɓalewal batte ɓalewal aɗa hen wawi yaaru kadi batte fina tawa ha hande kono noon dennagal bani adama jahowo e dow leydi comme no mbiranmi ɗum ni tawa ala ndenka kanko gurdam makko foof woni ko e risque sabu neɗɗo si ala ndenka kala ko wawi jogade aduna yo andu yo lapmo am wawi daw ñalngu wodu foof bona o soit fandinde ɗum daw o soit fandinde ɗum am wawi dawde foof bona hay ɓandu makko rawa hen bona si tawi noon neɗɗo darake hoore mum ha ñawi on saaha ta yawti on ta wawi darade hoore muɗum saabu neɗɗo wawi dillude ko ta amo jogui cellal si tawi jomum sellani wawa dillande he batte wona ndenka noon
ami hen jogui alhaaliji ganduɗa hoore ma si tawi min dokkima ɗum a waɗi ɗum comme no jaɓirmani ni hayso tawi jomum koko rafa manam ko mbaɗaɗo alhaaliji bonɗi haw rafa o leeli so haaji Allah so tawi o yari hen o looti hen o yari hen o ɓofti hen so haaji Allah ma o immo e dow balɗe jeeɗiɗi dennagal ko woni e ɓandu makko e batte ko boni so haaji Allah ma Allah ittu ɗum ko fati e batte nangue kesal te Allah ma hisnumo te kadi kala mo ganduɗa hoore ma immima pour lormo so haaji Allah ma o yi ɗum go'o o anda o yi walla o wasa andude kono kadi on mo ganduɗa hoore ma immima pour so haaji Allah wonta wattu ɗum e aduna abadan inchallah a jaama mboɗo anndi gonɗen koye sahaa o inen yadataki en garti ɗo joni en garti ko fate kisale ndenka mo wi kisale ndenka wiya udditare e yimɓe heewɓe na mbiya udditare aɗa hokke lekki tan joni walla aya seeɗa joom utto baltete nayyi o daña ɓayre o daña jawdi ha woto waɗa keɓeji darto ko addata ɗum ko saabi neɗɗo ina ƴetta aya ina ɓufto aya walla nema aya semaine goto o yi hen changement o jooɗo ko heddi ko fof alhaali o uddo nden ta longal ngal ina heddi walla ta sadakeli ɗi o fotti yaltude manam longal kada haɗema lotat ɗum won sadakeli ganduɗa hoore ma e fof jaltinaɗa ɗum walla jaltinanaɗa ɗum joni so tawi ngal noon longal a yaltinani on sadak a faami walla longal e hoore mum ko namdi ko a waɗani ɗum hen on saaha aɗa wawi firtade semaine ɗum wona firtade ɗum noon ko a nemi aye balɗe ɗiɗi tati woodi ko ari ɗum noon innirte mais firtade ko abadan firtade jomum so firtima ma aduna fof andu o firtima eyyi firtade noon alhamdulillah e bandiraɓe paama tan firtade nde ɗo woni udditare eyyi ga fuutaɓe men gar sa wi firtare ko goɗɗum mais nde ɗo firtare ko udditare wonata eyyi nde ɗo firtade ko udditare eyyi saabu neɗɗo so udditima ɗum noon ko zaman aduna fof ma andu oɗo udditima te kadi mo nafa hoore makko o nafa jiyaɓe Allah ɓe joni noon so tawi mo ganduɗa hoore ma ko nemɗo aya semaine goto o wonko heeɓe haalis ɗum wona firtade ɗum noon wonko nemɗa ko wajiɓe mbiyete ko wara ngagga guila minen goni darto sehilam goto wiyanno kam Ousmane woni jogui ko wiyete ko wara ngagga woni ko nemata haalis ara mbimoni wona ɗum kajormi ko sa dartimo kadi yaaha eyyi ɗum kajormi ko ganduɗa hoore makko ko duumoto alhamdulillah e nder bitti amen nde wonno nde wona ɗo e leydi tan min bitti ɗo e leydi e caggal leydi alhamdulillah on Allah ollu min hen ko ganduɗa hoore ma dennagal mo ganduɗa hoore ma firtade koko ganduɗa hoore ma koko tiɗir ɗum so haaji Allah somin dokkimo ɗennon loddo so tawi on nemide rek ma Allah rokkumo firtade inchallah rabbi ɗum noon mataw cakkitortoɗen ko faati e ko ɓuri sadde hannde ko sabu jayɓe sisiɓe jagɓe jengɓe kala hen sukajo jiɗɗonade suudu fenade ina woyto yo walle leɗɗe ha tengte leɗɗe gowago o walla jannoɗo ha ɓooyi ina depti ha laaɓi heddiɓe ɓe keewi haalde ko caɗele waɗoɓe kawguel examen ji yillutoɓe ligguey ɗaɓɓoɓe kayitaji ɗen namde ɗi cakkitortoɗen to banggue gowago ko liggortoɗa alhamdulillah rabbil alamin banggue gorago noon ko alhaali mo ganduɗa hoore ma waji goto noddi kam ko ɓoyano o wi kam championnat Sénégal heeɓi kam mbimon championnat Sénégal woni hollum o wi kam refe gorago ɗum woni championnat Sénégal o wi worɓe hewɓe mo ganduɗa hoore ma ko kamɓe poti nde wonno nde manam fijiduru hewnude ɗum rokkira kono kadi hewɓe kadi so goni sukaɓe ina gonda e mawɓe ɓe ganduɗa hoore ma kamene kecci ɗum noon kadi ina adda rafe gorago ko yaawi e kadi neɗɗo wonde suko ko tokos wondude debbaji taw keccuɗo ɗum noon fof ɗum noon kadi ina ɗum yawri e kadi gorko ina jooɗo ina fijira hoore muɗum ɗum noon fof ina waɗa ɗum kono noon ɗum noon fof ko jiiɗa kadi wonko saabi ɗum ha taka aɓe ɗum mbaɗa wonko saabi ɗum taka aɓe ɗum mbaɗa kono noon batta gorago so tawi neɗɗo jibiniraka hen so haaji Allah so tawi o ari amen mamin ballumo hen hawye hen hoore makko so Allah jaaɓi mamin safrumo so tawi o heñaki mamin safrumo hawye kanko so Allah jaaɓi amin mbasi o worɓe kadi eɓe tinno kadi e batte gorago saabu ko mbiyanno ko toujours neɗɗo so tawi immima galle yummum e bammum wona ñantade e ñamgol e yargol addimo galle maɗa wonko takkimo immade nden noon so tawi ko takkimo ko immade o tawani ɗum ɗon wat feere haw wasma yuude feɗendu wasa yawadema ɗum noon ko saboto ɗum won gimmonoɗa hoorema gueele ina law te kadi worɓeɓe kadi yoɓen tentu no feewi wondude nde rewɓe kadi ko heewi ɗum noon fof koko bonnata ko ganduɗa hoorema ko gorago surtout noon
ko ganduɗa hoorema woni zina non fof ɓuuri bonde ɓuuri yaw kadi addude goragu yo Allah dandu en hen ko fati ko kadi batte kayitaji examen ji en yiilade liggey en kayitaji ɗalɗe en ko nandi hen gonga amin dono ɓe ganduɗa hoorema ɓe payi examen bac BFM amin yo Allah yettini yo Allah hokku Allah wernanɓe ɗum ɓe himmati mawlana rasulillah ko fati ko examen on toujours e nder jewta amen hen kaala wonko Allah rokki min hen namin rokki hen wune mi sikki Italie Angleterre na jiya e leeɗele ɓurɗe ɗe sattiraji kayitaji te alhamdulillah rabbil alamin ko ɓoyan tan ɗanni ngolol lawol am winuma won nodduɓe kam Italie aɓe kam jarna sabu ɓe keeɓi kayitaji mabɓe gollo noon won nodduɓe kam Angleterre aɓe kam jarna sabu ɓe keeɓi kayitaji mabɓe ɗum noon foof noon amin jettara ɗum Allah dendagal ɓe Allah waddata min hen kadi aɓe hen jiya woni inchallahu rabbi batte kadi golle won fannu momin jaari hen ta jiida fannu momin jaari o batte kayitaji kono ɗum noon foof si tawi Allah waddi min e jeyaɗo mum so haaji Allah ma Allah newnanmo ko ɗaɓɓata koye minen inchallahu rabbi ko noon yaari e yeɓiyankoɓe Pindi TV nde Fatou Mansali mataw dokkami tan konngol cakkitol hol konngol panta e almuɓe hooliɓe ma nanɓe ma walla jiima e yaw ganduɗa jikkuma jaɓma itti jawdi mumen nelduma Allah waɗi cabobinɗa woodi ko keeɓi hen e bandiraɓe ɓe ganduɗa hawnaki ɓe cabobini e maɗa tawa Allah hoddirani hol konngol panta e mabɓe alhamdulillah lawol gongol ceerno Abou nde wonnone Allah si tawi waddima yimɓe temedere wona yimɓe temedere ɓe foof o humtata hajuji mabɓe faade e junggo maɗa amin jetta Allah noon toujours neɗɗo namin nodda wiyamin ceerno Ousmane min de piinde mi yi toon ko faati e vidéo ji capanɗe joyi walla temedere kono min ɓerdam ko an jaggi an ceerno Ousmane wallahi heccanki tan ɓayrumi nante ɗum ɗon e konngol faati amam nden noon amin jetta ɓen ɗon amin jarna ɓen ɗon ɓe ganduɗa hoore makko yiɗɓe men saabu Allah te kadi Allah waɗi min gollidi min ji saabu Allah toujours ko mbiyande ko ceerno Abou dabade sattani satti ko dabtade manam dabade sattani satti neɗɗo arta e maɗa kalɗon mbaɗon kadi batti ɗon ko ɗum noon won ko satti a jarama ɓe ganduɗa hoorema kadi aɓe gollida amen te Allah rokkani ɓe wune o saaha mo gonɗen amin ɓe ñagano Allah yo Allah rokku ɓe wune amin haajata kadi so Allah jaɓima Allah rokku ɓe wune inchallahu rabbi a jarama no fewi jokko golle a jarama a weltama ceerno Ousmane Gangue golle ma jooɗi peewi en calmini hono Amadou Tidiane Dia Kala Dia Moccilogne gonɗo Amérique e Fatimata Baydi Niang gonɗo to Le Havre en jarnimamaɓe yewtere men gande ɓaleɓe Pindi TV musidɗo men Ousmane Gangue gande joɗɗo gandal o kanko no koɗo men nde Fatou Mansali Amadou Touré koɗo katen ha lawol ngol so Allah watan ɗo jaaɓi